belene hejay bande o do banda dubben cede do wadani Cheikh Oumar salim hakuli Cheikh Oumar amadou Cheikh Oumar hakuli Cheikh Oumar e ali da manjo jeven merne je kango samba demba ali muttar seydi boubou hamme njob dramani do feller jiado wondi ko alfa Oumar cerno bayla gordo sama ha ko hamadi hamallar pelur jiade ko Cheikh Oumar hamadi hamallar wuri dum chabande jena jena wari himbe chabande jena jena o mera rewde Allah isago Cheikh Oumar naari kalwana halwar hamadi hamallade no wuddu be pelndir wona dar sagal Cheikh Oumar yumon yo hamadi hamallade o yimbe rembe ko hamadi hamallade Cheikh Oumar yimo doono wiete o wi do wiete ko wuddu Cheikh Oumar yimo ko ndarta sa do o wi ngil robi do ko faddu Cheikh Oumar wi mon nanani mbi daan mbi daan jiyadal o wi mo do wiye ko wudduru o wi ko ngilor da do ni o wi ngil tom do ko faddu Cheikh Oumar Jalim wiman woni hamadi hamallade aday nokku ni wiye wudduru aday yilo don fodduru njeji ton da don widuru ko hamman ngara dewa Allah samayi malada ngara pella jiyaji samayi malada hamadi hamallade wi Cheikh Oumar mi wawa wadde hen gedal non mi eto hen gedal ko rewde Allah har sama rewde Allah non mi wuri dubi temedere man ko nigaande wotere dubi chabande jenaay jenaay mi wari chabande jenaay jenaay mi medane rewde Allah isa gon mi woppa ko mbadan nomi ko mi rewa Allah mada o tayala ko liggan mum haydara Cheikh Oumar wi wana Allah ko Allah meden dewara Allah meden o sare mo waktu gon buri ko ngurda ko bu o no dewran mi Allah o wi njula kora chakoda mududa cedina juma e jama hamadi hamallade wi wawa mawdo kelli faado abdare sugabe no juro no jurto kanyum wawa dum le weni dum o jabi non mawfelu jiyad Cheikh Oumar wi kalwi nyaaji hokka hamadi jabi ne pelle jiyad kono non njulo ala hen hamadi hamallade wi juulan Cheikh Oumar wi jabi ro juulo o wi Cheikh Oumar berel nani Allah nani dimaw ni nani an waddo
Kamar yang malad bi Syekh Umar. Ndi ma won ndi mungu bismillah. Fere Allah dum yaaji mam. Wala gor fodi gor soko meccal. Syekh Umar wi ma. O wi nodd nam ga waylu. Syekh Umar ni joodi mu jeewa. Kamar yang malad en di day leed. Omo wada denger ni wi en nal ko didi denger ni wi e wegnaade ko didi denger ni wi e tamakum ko didi denger ni wi e hoddan ko wido gashi fo Allah jaram wonu ben tan ben pondo ben tagan tokto o totta loji makko e garaji o hacci denge makko wade sa Oloye koy ngale heber yurme ndalla na taw mo don sirlu alla na taw mo don o yeje Syekh Umar o wi pucci didi min jey Syekh Umar wi moldi o imbara ko ndew tan lajimuna kuda ini yi hawi ndi lama lifmim ko shenu ko bataram shen meyi dum ko min jey bol mbara gungu ko ali damajo onun mbara gungu na fuda ha mi le o yal puccu mbangu o wi puccu kuru laaji mo ne windi lama lifmim den ara ngou amadou mohamed molo wali gamajo gamba bi gamba gandino maju ko mola kefelo dum woni ali gamajo woni amadou mohamed nan Syekh Umar wittal de njulen be telli be de wala hamadi hamalladen dari be njuli be jimmi Syekh Umar yejim gore ko hamma jul o yi wana dum adunon ado hollami tor daga gonda koy fumde mi yidde jamfaade mi sa tawi ko njulu en kaldano dum mi hoji mi salat jiyaj so tawi non ko jiyaj bismillah mo da walluma Syekh Umar yi wor jul kono ko an ma jul ndokami deli o wi hadi mi jul ko mawdo kelifaado ardaade cugolon togoson ene jurona jurto sinno wona tuba ne weni dum ma di amal laade ali Syekh Umar yi wor jul Syekh Birdi Kalbi ko nyaagi mo hokkam hamadi hamallade wi ma jul kono tamon shalli yala o tamo rewe Syekh Umar Syekh Umar juuri simini kango ba dare o fadi o jagane koppi ni Syekh Umar mo kon ma jul o wi gore ni hoti jamba julli akul ma addana mi urnaade leey ngarno mi ko fulur jiyat Syekh Umar wi moro jul wirdi kalmi nyaaji hokka hamadi jabina jula o salligini halat o habiro rewe Syekh Umar Syekh Umar jagge ko hamadi hamallar jagge ko Syekh Umar jurti hamadi hamallar jurti Syekh Umar fay leey hamadi hamallar sil koy arti dari fat Syekh Umar o jabani jul Syekh Umar goro gan ma jul o wi goren kaldan dum dum do fonon koy koydul be mbi koy face a face
ala kondo sai ko barnaari kalma bibi jibi sai ko amad jabi dum ko kawi saaji sai ko mar halal amad yamal nadi ko amad hilo rom yi mo ndar jamaabu amad ko moron chalin kam ko amad yamal nadi cheikh umar rewi hawa juule koydon be ngari hay nok cheikh umar wiimo ari ya haye kala ko allah holluma ngadda kollan kanko amadi amallade o mo ya haw yi ngari na wada cienuji kange e kalidi nay mu o yo mo jaga ngari ndi o ando holla cheikh umar ngari ndi mo biget nay mo laagar mu wuro ma en ko taybe na puro ko taybe na nyanto ko taybe na moro ko taybe na chocho koyde ko tay bor fono do hawrandu o wi dum ne ko wadi di galle ji na mahe dum do na ni pentire be na ni moro be na ni punno kon ko dum do woni rewbe be mbim minon ko min rewbe hamadi hamallade dallowo jiyaaji e kono cheikh umar alla yamiri min yamin nyaantu hamadi hamallade ko dallowo jiyaaji e kono cheikh umar min tadja ko min rewbe makko imin tento gila warani hamadi no podo ne ko jogor ganni gila ni suwa tolo jiyaaji kanko hamadi hamallade yiore o wi galleji dini be mbi ko galleji makko ko yiida do fof galle pewno sen jabbo morotodo maccudo pejino fook Cheikh Umar Dieye kañum hokke amadi hamallade tolo jiyaade kon Cheikh Umar non hamadi hamallade wiya o inni allah mani joomi ko wiya Cheikh Diagne e Cheikh Umar ko gañani Cheikh Umar wonani darnde sagar o fiyo hore makko e ledde mbela mo maye joni o heba ko yino ko Cheikh wi mo gore mi yi ko njiida ko a wawata mayde a fellani jiyaade hamadi hamallade wi wakki firi mi ina yillo Cheikh Umar be tawdiri ko njum woni yillo Cheikh Umar belene hejay bande eden kar Cheikh Umar e amadou Cheikh Umar ni Cheikh Umar jola yoy be ngandu sirnu gondoy amadou cheikh tawona kam ko hali amadou ko biiko so haale mudum munde waya ko biiko manarni o yidi yoy me be kar koy mun o jangi say fiu yene yimbe be be jolni nam nal ben le mako farbu ko nan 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 farbu ko wulimu kan ko amadou Cheikh Umar dono mo jeli man gre sama dem balu tan seydi bubu hamme njob dar man buran ko be mbima so neɗɗo yontama waadar ko haali winde mase ay nerene furankoɓɓe mbima so neɗɗo woni jontaaɗo yo wonko golli furankoɓe ne calmini amadou Cheikh Umar o yiɓurde bamum welani nanta kono no weli wonta so neɗɗo wiya ɓuy bamum yananama jasani kanko deso jolama o wi kanko ɓuuri Cheikh Umar ɓe mbi o hanni lamdam ina anda e lam ittude ceɓe jammi e siidi boɗewel lammina honukum ɗum kam koye lal jeeya kono fofde jammi e ɗaɗi muɗum fof wiyana lomba e barde
natti la rewoni yesino be biyo boni neeri nan kali Cheikh Oumar be mbi Amadou ma de boni nit o wi be hol ko Amadou wi wi Amadou wi burma bonde ne di non haari koy halde hunugum wi akany mburi Cheikh Oumar wallahi sofia Cheikh Oumar yorangonde ni wonde mawnude Allah e takusanal juma ni julay rasul so yimmi bendindi mi nando amul Cheikh Oumar wallahi so dalina mi fiira mu junga modon yeb e fura amade ko dente e fura amade ko dente bi jinni yawmul zumar nyalaw ma hande woni kanko Cheikh Oumar o fay jumma ko amadou sey o wi amadou mo nam amadou mo nam amadou mo nam haati mi daade tan o wi mo ciagal Allah en la do Allah ciagal sopp jian nang hirnang rewoy wor borande war ha buran min Cheikh Oumar Cheikh min woni bam abadi mo wadani kay bam min burma o wi mo dalil o wi do gede didi wala ha woni tan min burma yen yuma ko adamay kon mu wala ma Ajaru malwar, atawar tu padi, uru adamai. Kono bamba ne, julu dawa alhakan, kala mau kurus mau, tumne ya jukur, kono yumba wni koya ban, yumba satu abu. Oh babu yumba nam, oh ya ansat pinni, dia yumba ko adamai, dia ansa kumar. Dan ka dejo min somi finni wiya babu Cheikh Oumar wiya tana ma damay finnami yenenam dokka modon poli burda nenam ko gedal ka gor ko deb sona no burda nenam Cheikh Oumar yuma gomdi babo yuma nam o winde pel rajiat ana nela dal dokundiri islam diine drapo ya tel de garnda furande be njabi be cali be mi 14 del tan kaabi saydu tan mari may dum bo so mi jetti islam diine mbara tolle jiar hande hay gor lulna rab yimbe gono jenana ina kebi hajiga ko sa ko mar wori baba Cheikh Oumar
Sheikh Warima Bongdi o jotté dubal leej e hamdal leej o jakki duufa yere nyaafa yibale jere gelloji machine tamer hede kewa juude tamta kewa gabule kaad ndiyam dal mune cengla sangana ceng gawri ndeje reedu maade kam ko amadou cheikh oumar benele mako farbu gua tayo mo baggi wodi dulo ke turki bade marakis tuba ndene o mo gerel jabaaj wulli mo kam gaama dono majel ma gere sama dem bay muta furan ko ber celmini be bi ma woni yonteede ko wadde hunde hala hunde winde ma se ayne rene furan ko be mi yon ko kalda o wi min wi non burde bam welani nande kono no weli wonde min sobe jalam mi wi min budi cheikh oumar be mbi o boni net o wi hande kam ko tey be kalani cheikh oumar wi be hayamul jumaa mi woda mawnude allah e takusanal jumaa mi jula muhammad ya rasulullah wallahi so dalinaani mami firuma jungam go e furama do na rene e furama def dentel mi juli yowmul jumaat nan dagmar day jungum e amadou cheikh oumar amadou yuma nam o yuma chagalal enelaal al e cheikh tidiane wara de wara buran cheikh min woni bamma o wi modandi kay babo yuma nam o wiana feli djadi karwa feñan ada wala ya rasulullah minne pelum djadi komi ruhum feñan mudo wal mama do wala tanam cheikh marim yana borom gonno da o mi cheikh oumar mi halu kan woni sheedam de gonda non lere ngontuda peej a chaani hefer joda de lalir min no gonmi julaaji ngontumi pergitte mbara hen ma jungo nyaamu komi mi leedi ko wala dala ko lat hay ndena yena mi o wi ko gonga chaduna gongi kam ko amadou cheikh oumar o wi cheikh oumar am ko am kam wirdi kalwi nyaagi hokka mbele ma won bar wala ko min wirdi kalwi nyaagi hokka ya won babam cheikh oumar wi min wirdi min kalwi nyaagi hokka mbele bodo wona bamma muhammad ya rasulullah rasul bil hajj bon ndo monti yalla ci ciari jomirat amo no hokka mo allah ko mi non de goniri ha jibril datti du kimi mako bi mo mi rasul e ngene nangi e odo sa dokam na kebi yettade allah mi hala hajam kono mi teddirim an woni teddudo an woni rasul an woni sayyid allah njettinanami allah hodore helorde bidda fajara gaccho parnordo ko amadou cheikh oumar ngodi wonde bam makko nelaade la jabanimi halani allah allah jeli haltani nelaado halani mi gonmi bamma amadou cheikh oumar wimo wali yaabe jeedi do be mbirde be kalwa yidde wonde bamma on sakaru aswaara o fenc
celigaada walla saydala wirda yo sayd won bamma minne ngarma do walluma ngoda walla sayd yo sayd won bamma minne ngona babam haynen yani sheikh man nante mak yumo sadra gondi dombe kibi leter ali damajo kawti di wi ko alla baddu suba kay kiyide ali anna nangi fudi ali anna nangi mudi be ngaral mak kam ko ali be biya ma alla o yanam be biya ma nangi fudi be ngaral mak kam biya ma alla o yewe kadi nam be biya ma nangi fudi kam ko ali damajo o wadi aljanna o wadi jeyngol kol ko woni aljanna makko ko galle makko no maha 8 km kare wadan suga abere be be dubi sappo e joyi sappo e jeegom sappo e jeedidi enni mana jette Allah ciwa jagude kubar kala ko jide manji hagille ma jagi jungo ma meme ala ala don ko aljannali so tawi ka malkizat ali nanu ma don woni aljanna o mo jogi galle goddo 8 km kare bin chaabe be e jur tobe be e jaggobe be gor bo maccen mo bangi so tawi rewani o nanu ma jeyngol chaaye tima don njurtuda ndiyam nguldam so tawede juusi balde ngona ɗon 5 minutes aɗa haɓay fittan so tawede rabbini balde jettuɗa maaya so ali nani eɗa rewa Allah o waɗa pucci yo ngadde womi nani kadde o Allah mbiyama wallahi ko gonga o wi manjinmi ko ɓeyda mbiyama wallahi o wi maɗa rewa Allah a yiyani ɗum min mboɗoni ko min hani rewed aɗa rewa Allah a anda ɗum min mboɗoni ndewa Allah sa mayi yomma min sarewi kam aljanna ma nani joni tawa mayani sa wofi Allah ha maya summa sa wofi kam joni jeyngol ma nani joni joni ko min hani rewen kanko woni Allah ɓe mbiyatamo Ali ɓe mbiyatamo ko Allah leetor makko ari yettima Cheikh Oumar leetor o jannga ko gabbon tugumbi ko dilli numaroreɗam kono harata kam ko jogoryantude dina me mbiyamo mboɗo fadi mum nan nan nelaɗo hoosi yette Cheikh Oumar o haalani Cheikh Oumar toroɗo laawi famɗo tewo laawi famɗo haalo laawi celliguintoɗo fuuro o juldu ɗum saññaagi koɗom ɗam hirtataako Cheikh Oumar wi dirdari o ƴeewi furankoɓɓe o faltima hen temedde jeegom bindaari laama alif mim kaɓooji gon fof ndimaango hen fof ina gaddo temettere cakal ɗin jeyi hoore jiiɗaye ko heddi o fooɗani ali damajo ko Cheikh Oumar limi ko te ko heddi ko limaaka e ko Cheikh Oumar wondi ko hente Cheikh Oumar Alpha Oumar ceerno bayla ɓeeɗo fofno fotiri kanko ali damajo o jaggiɓe balle jeetal ɓe taɓata ko dira leydi sa lelli jungo ma e leydi a diwima dira e leydi Cheikh Oumar konngu fo mbawa
betamar ha gulum girabe baba be jaata haynam o won jeege be keydi o won sikke be cikondiri o won ti mabobe mabba o won tampere be tampi o won ti fayre be fay o won ti ngandu be ngagnondiri kanko Cheikh Oumar farbu ko awulimu furon ko be ngulisi be bi farbu ko wa wiyenen Cheikh Oumar wiide na way bonani wiide waawa bonani woni bonen non ko wiide ina waari tawte waawa wala mbiya waawa tawte ada way wiya salino tawden pewnitaaki kefero jaggien bolde jeeras en jaara dira koorna sa god barbu gwa wulimu sabda mbali mutar seydi bubu hamme njabu dramani nay kamani su kamani nay dañi demba nay demba dañ sire sire dañ adam sire woni ya mu Cheikh Oumar furan ko be mbima wiide na way bonani wiide waawa bonani hadi ngara koton ha sa god kefero tampinien Cheikh Oumar wiya wiya bonni fula gulli sali di mi wondira mawnu dalla e tampu sanal juma dokkam kedane do Allah saka mo rawara Allah ko sawoni mo heda Ali Damaso o jagi kadi Cheikh Oumar balde jeedi di woni balde sappo e joni be tabara ko dira be nele mako farbu go tay be mabama nden ki ngili ba feñ e nder mabbo he kala mo jangani ananta go halte bawde yindude tan e bawde jangude kaldo ko Ali Damaso wonti mabbo wonti salo daade de chali ala bawdo hal sebenari kalwa Cheikh Oumar jaj go didi sarabi ki yo hel wade barme dunche subendi wade sugar yimbe njara makal o wade judal fo mor cheno bayda bismillah bidi a'udhu billahi minash shaitani hawani labidi o tay ko golle Cheikh Oumar o neli jonaado mo wi ko ki lecc biya didi benna tarabi kala hen wala e barn dun chaawa bendi wala sugara be njari saalo mbo iwi gor fon haala no weldi dum daani mo ne yanaar yidi be bi Cheikh Oumar ki lecci ni wiere o jaabtiibe oy ko kanki laba e ledde he yen jar yimɓe ne keñi ɓe deftani haala makko ɓe mbi kinkili ba kono ko kanki laba e ledde hen itta makko kono wona kinkili ba ko kanki laba ɓe nantinaki mbi kinkili ba kono kanki laba wiyete ɓe pewte Cheikh Oumar farbu ba wullimu o wi kaɓite kono nguno fodiri jina e sangar julde horde ko noddo yiɗi fooɓe dahni o fooɗi balɗe tati waɗa jamma gooto wetta sonanɗo yamiri o jotte leydi kanko Cheikh Oumar Amadou Cheikh Oumar tellaki kañum pija ha tampa ɗanoɗa ha tampa jaha tampa ko futura wato alaɗo jamma heɗi oyi farba hoɗ seeɗa farba wone hodde o fetti hen laaɓi tati o wi korel mehel leggel mehel leewel mehel o weɗani ko ɓi mereji o seeɗa weɗani ko ɓi seeɗa
farba ko jidda o wi ko jinnami alla totti kam ciagal alla ne laado ko an Cheikh Oumar o wi farba gwa mi wartani ma en ciabi damal galle ali damaiso ro halam hay goto o wunte der jamma kanko Cheikh Oumar e farba gwa ala tindo yelti kon wari galal damaso e galle ali he o temedere e chafandu joy damal damal fof ko temedere e chafandu joy deri don o wirti dum do fof hawa timi ali leedo to hakkunde galle fof ko timi ali damaso ko yebi dali way tagaade ni en ali way salaade Allah ni hawli haadi ko Allah sino ko de wala dina Allah ya jab kam Cheikh Oumar dono wonti ciew o babli ali nani feri gina fore ciew o ngati ali ali wayadam benani Allah ko yo benara makko Tuza wide mali gwera bebi mu Allah ko gwera nan goyo Allah nana waye be ninde makko be bimo Allah ko ngoyata wo halani dani yo garde be kirsi halaba wodo batte don o hala ko yidi halde ko garde fo kirsa wodo batta don Allah ma bena hala Allah nyamo ha o Allah goyo o wi min Allah so ciangu tari ganga min Allah na nga ciami garde bende na on na naari bende ciangu min nani kay o wi si cira wani bi mbi maa kay o wi bandam dunu sil sil ijam koko nga cia ko ciangu wari non bi mbi maa kay erew bi bi mu an ka kulen hay ciew nga yen ciew wawa ga ban sab toro do ban sab shakuma taw da ka kulen heto kol fe kuli ndako na min taw dari subaka jango mamin naw shakuma ha fu da tor o wi rebbe mi seli bawdo bawdo shakuma ko min wawi dum ko njimi ko ko ciew min yiri gitam e on saha non kuran yare do ciot jetta yimbe ne jila Cheikh Oumar ciew ngon ngeen ne sunu Cheikh Oumar wonti goto ma jogi do yalna wala bi ilan so na de yili mo hore so jola ka yitaki be jili ha juuti Cheikh Oumar sawndim wuttendu mum leene makko o jogi hakkille yiwtude yimbeɓe yo poftomo ɗano ñawande ɗe ɓuuɓi o leli waɗani Cheikh Oumar time makko yeɓino way tagade yeɓino way yoode e doole Allah waɗe makko ɗe sinno ko diine Allah o darani diine Allah daña doole Cheikh Oumar wonti mbarot babli onani ɓerde mbarot o feeri gino yi mbarot Cheikh Oumar ngacci mu kado yi woyeegam nano Allah goyo yimɓe ndiɗi ngare makko ɓe mbimo Allah ko ngoyata o wi hay dande mi haalani ma garde ɓe kirse wodɓe mbatte ɗon ɓen jagga kirsa wodɓe mbatta ɗon Allah kacitoɗon haala
Tapi on jian barut, on nanti bernemudu, panam dulu seki, kembaru di wadi non, kembaru dulu malad, nari galau, hati memin Allah, ina ngaji ram ini, pegarde bendena, kerabu bermim, enenin celak Allah, kami nabe celi Allah. Bibisawi la ilaha illallah ay muhammad rasulullah kuno ko mana luba altana mi manda jogorinu dal a jogorinu dal mbada won an ka kulredu heto kolbe kunde ndafa na min tawtari min na shak mara ful tor ngel tor dal tan hulbin ma anda jogorinu dal o yi ko min way shekh umar way bawdo shekh umar komini yiri gisam ko njimi koko morod so fay tarot ko jodo bu firlo enen biyata tarat cheikh mar wonta sore wiyana toddo mo hunde makko o jidda kado daro nano alla nyamo alla walda nak alla ma do walda nak ci jamodul bi ni ti do ciot e be jilo cheikh umar cheikh umar wonti korto mabbe ina walla bi lad o jagagilal damajo o wadi hen hunde ali riyuti mbbe o leli o dani cheikh umar timi makko yebino way yod yebino way tagade yebino dokke makko podiri no alla mawniri mo sinno wonanno alla dina allo yaajam cheikh umar wonti niwa ko yebbi ali damajo ina teddi wulataako wiataako woni heegam ko feeri gina makko kanko ali damajo ko jeewi cheikh umar jippi wonti cheikh dari yeso makko toro don hala jonta don hala majona hala sehil alla na hala sehil na adala na hala kido shakti jano almudu muhammad al ghali yo o wi jasta da majo kudaru da majo majinaru da majo demdo da majo tagore alla de o wi a henna jasi ko azakal azakal du awanani du saka wonde jiyadal moju saka wiida da wona la fen ala saligum a fen wona la ko wonno ciungu joni na ciuma nguluda ko min cheikh umar ko wonno mbarori joni bulbin ma ndokda na ciuma ngoyda ko min cheikh umar wonti niwa yabuma awawa haydilud andia wonani Allah ko min cheikh umar won cheikh na halde man kadi ko min cheikh umar Allah no hokkini goddum burdum nam fo yaw salaana Allah tampat Allah na andi nelaada la nandi cheikh umar na andi ali ina andi Allah wanane bernde yo tub ko no huli o wi cheikh umar mi jabi ha jangu cheikh umar maddu finni o ci jabi damal galle e jabi wakande makko fo o tot cheikh umar jabi dokkanodi nanela tindu cheikh umar yalti galle o ti o wadi galle o riñu gor fono di du cheter mo kedda o anna ko ganduda ron biya hande burmi holaade to toro do nardo ni mbatten o wadi bi non haa kawri o mo ngi jinni hal to tay yalla en ko dido hen gorko cheikh umar
so Allah ko gotal de ko Cheikh Oumar woni Allah min balde jamm he rewbe min gandonu minan kay min kalninum o toro do hanjanma yar ketay kul ketay kolfe de dewna kunde de defana min tawtari min na Cheikh Oumar furtor bila ala yi cewen bila ala yi marodien ndek fo wana goga momin kol suba ga jang min na Cheikh Oumar ha furtor ara jogori nu del o yi mi tawraagi dum Cheikh Oumar way mi way baam way babiram mon o fodi jaddugal mo kangel kalis o fodu mo wakki o wunto wali yaade ko fodi bidum be o yel ciagal mo tuba non dogota nan Cheikh Oumar warte ko muye ko noddi farbo goa o wi farbo goa farbo wi mon nam naare ko muye jeewa nami jigiido salligi balde tejji arad salaf serengi dum jamo wenta farbo goa naade ko muye jom salligi balta Yonar Cheikh Oumar Jom Salih Balsal Yonar Cheikh Oumar Ahmad Cheikh Oumar noddimo ya tacci mo sharam wujjimo daane les yira bi mo sokna be so tawi adanya na yidan biya baba muri jogi o yino yisan warte Cheikh Oumar o wi min demi dañani Ahmad ma wi ni jogi o wi noddam ga amadou amadou Cheikh Oumar nodda yiddi dal salam fajiri o sheki be njuli be cilmini Cheikh Oumar jetti jungum fawe amadou Cheikh Oumar anda hulani anda susani anda weltaki anda metinani anda arani anda heydani holko hokkuma jogar salim baltan furan ko bembi gore Cheikh Oumar fitan mindu ko wana hulani ko wana suzani ko wana weltaki ko wana metinani ko wana harani ko wana heydani o wisna do huli tigiri giri giri pinu do wonde seydani renta salim baltan su suusi tigiri giri ko pinu do wonde seydani renta salim baltan so welti ma tigiri giri jalika ko non so metini tigiri giri salika ko non so haari tigiri giri masingaay fok cokki salim renta baltan so heydi tigiri giri daranyaaji foko taji renta salim baltan waawa na Amadou Cheikh Oumar o wiya Amadou Cheikh Oumar holno njaada wat haala jogi salligi fodde balle taji sawir dani weta o wi wana min wadi ko Allah e nelaado Allah e Cheikh Tidiane yan Cheikh Oumar sinna wana da yesam dokkam kejane ani e sogonda goto kada dari yesam tan hadi mi hulde non ada wonde Allah ni lad ada fayandi mbarodi dum kay mi hulani hadi mi suud non ada fayali damajo celi da Allah wi ko Allah so salim Cheikh Oumar Allah bonnal dum de wadi mi suusani hadi mi weltaade mudiye calido Allah salina laal
mi waawen saade ko adi mi mettinde somo fiye janngo e somo sumee janngo e somo waree janngo min mittinaani ɗum ɗum mi mettinnaani nan kanngo Cheikh Oumar ko ɗo jeyi sababu taalɓe ngartata ko jama ɓe ƴewittu gardu toon aduna ko hiirde koto yaawde weedde wonaa ɓe jonaani mbi moƴƴo kay haydi koye maɓɓe caggal wiide kartam nelaaɗal cayi kartam Cheikh Oumar yoni saa jiide maɓɓe yoni ko ɗum hokki sababu mu kanko Cheikh Oumar o wii farba gowa wiyanan furankoɓɓe sen naati gallaali so tawi en jettima mbelnude yimɓe ɓe mbaayode yimɓe ɓe dokkeɓe kanŋe dokkeɓe kaalis fuunteɓe haa daande tubaar so tawi mbiyallah kubaar mo wiyan achadu an la ilaha illah achadu no mohammadou rasulullahi ite leggal daande mum tawi gila jamma nde Cheikh Oumar arta nde Ali doƴe ɓe mbaɗi yan lerte ɓe mbaɗi fermé le fecho ɓe leliɓe cawndi eɓe padi haa salatu ɓe kaɓoya Cheikh Oumar Amadou Cheikh Oumar weddi jaɓi sappo e ɗiɗi salatum fatiya sowa ɗum renti ɓe leliɓe daani goto fof mum ferenu haa fere lebte wudduma joɓɓe to ndaroɗa tawa kaame ho koni ɓe ɗanori Ali Damajo o finoy wuro Amadou Mamadou ko toon subaka tawoyimo Cheikh Oumar yetti galle makko woni ɗon daati subar mo rewani Allah fo wari ɗum farbuga jeyi galle o caabi hokkano jam wulnanama nawi jama e juma waɗa ɗon kanko Ali Damajo de o finoyi wuro Amadou Mamadou debbo goto nayejo ina wonde cukalel ɓen gadi yiide mo ha cukalel ngel yomo doga o fotini ɓiɗe mbeewa ina yalti caggal makko ɗum nde ko Ali Damajo o wi ko payitirɗaɗe so tawi Allah hen ko ɗiɗo hen goto ko Cheikh Oumar so tawi Allah ko goto ko Cheikh Oumar ndeke woni Allah jaareɓe ɓe luuki Amadou Mamadou yilla Ali anda huli a yi mo rewata Allah a yi bottari mo rewata Allah no weɓi hulɓinde so neɗɗo rewani Allah ko dogni ɗum no newi o wi Ali Damajo baaba me bamman taanam e taane miina maaɗa fodde duuɓi nogas dewɗi walla duuɓi capanɗe dewɗi a meeɗi arde lubade no tami teeɗa wiya ka julɗo aɗa jogui Allah ko wona minon o wimo ko gonga o wi o tawɗo men mbalɗam so Allah hen ko ɗiɗo ko kanko hen goɗɗo so Allah ko waydin kanko tan goɗɗo ala oto tampinam tampina hoorema jaareɓe luuki Amadou Mamadou o furanki ina wawi fawede dow ma wonɗo gandal woni ko wona onon wonɗo mbaako woni ko wona onon saka ɗo ha fuuɗa Amadou Mamadou o naati o joole gite o wi Ali Damajo darta daɗi mi tumnatama goɗɗo tumnatama subaka janggo so Allah jaɓi mami holle Cheikh Oumar o wona Allah ko tagorna mani ma andu ko woni rewde Allah ma andu ko hemma ko ɗum yettotakomi eɓe kaala ɓe jofnani leeter Cheikh Oumar yetti omo wiya Amadou Mamadou mo waliyaɓe jokkodiri omo wiya Amadou Mamadou poto heferɓe comte koye omo wiyamo Amadou Mamadou mi nani keferno galle ma tumnu saɗa yiɗi walla gadda min mi tumna saɗa yiɗi mi tottinma
mina ne ke far nan wal galma o yi man nan ye dun ko ali halab e ba chami ben o ya na me ya ne ma che tawi alen ko dido hen gor ko Cheikh Oumar to Allah ko gor non ko kam gron woni Allah o yi mo Cheikh Oumar wonal o windi di Cheikh Oumar o wi Cheikh Oumar min Amadou Mamad mi wi Ali Damajo ina dogo dogo le chen ina woppi galle mum bibi mum o yo darto dadi tumnata goddo kayna tumnata Cheikh Oumar windi mo lete mbona nyaajima Amadou Mamad do waliyaabe njokkondiri Amadou Mamad ore hefer ba komte tumnu wala ngadda mi tumnu tawda di mi tottuma Amadou windima leter wi hala kayudi wondi e ballem wondi e mongol so tawi Cheikh Oumar renaki mo holdum gwala o wada nekki fof e temdere ndi bam Cheikh Oumar windima leter wi mi woni mawnude Allah jogor wadde ko ngagnmi ko te jabkude mondo e molaade me cerra bara lek fo tem la ni mam Allah ina way lek fo wi nar malek ko jabti mu o win Cheikh Oumar leter billahi wallahi sen poti nu ko cedu wantala sen poti cedu ko ndungu wantala Cheikh Oumar windima leter sen poti nange hore ko fudura wabbu sen poti akone jamma ko dani tijubar Amadou Mamad adi nyaagat kanyuma di hokker be poti ko cedo tobo tobi wontingu joni Cheikh Oumar lepp woyli ehinya den furana fe bo jindo jigan fe ko tinanga ora gadda.